الموتى لمن فضله وصليت على فضل وسلمت مثلها على آمة الموتى لمن فضله تبغرت مالك رب الناس يا من له دول ويا من له العالم والسهل وصليت على فضل وسلمت مثلها على آمة الموتى لمن فضله ويا خالق الأكوان عالم فكرها وعالم نجواها وما أظهر القول وصليت على فلان وسلمت مثلها على آمة الموتى من فضله ويا عالم الأعداء قبل حدوثها ويا عالم الغيب وله الوصل وصليت على فلان وسلمت مثلها على آمة الموتى من فضله ومن نور ملك السماوات قد بدا وما تاتها أمد وما صدها هبل وصليت على فهم وسلمت مثلها على آمة المختار من فضله تنازوي أسمائه وصفاته وفي ذاته من أن يكون له المثل وصليت على فهم وسلمت مثلها على آمة المختار من فضله على النبي الأمين وصلي على لا إله إلا الله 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 juulen fana o jonde nde fuɗɗo ko noon wiyano fana noon yawrani fana fuɗɗoro ko 1h30 ha 4h30 ko ɗi heure tari goni fana ko ɗum wiyano ko programme haalano koye ɗum ɓe keddino ko ɗum hannoɓe julde to galle sabu soɓe juuliro galle ran ta ɓe pirsi ko haaldano ko wiyano ko juulen fana jooɗoɗen joni noon kala ɓe juulano gimmo juulen fana o Allahu Akbar. Rabbana walakal hamdu. Allahu Akbar.
الله أكبر الله أكبر mooy fuɗɗen janggen kaamil o laawol goorol e dendalngal fof dendalngal piiw teddiniri ceerno ahmadi baalɗe ɓiɗɗo ceerno ousmane baalɗe totole ngel makko teddinira gudigol kaamil o e yamirore seeramɓe ɓe boye heddiɓe fof eno tondini hen ino dona ɗum kadi kala jogiiɗo deftere jangane laawol goorol kala mo ala deftere juula he welaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam kala no waawri ɓuri moƴƴude ko janga salatul fatiha haane jande nde hooɗi fof ɗum noon ala gorko ala debbo kala mo heɓaani deftere no woni he salatul fatiha haa jande nde hooɓa so jande nde gasi on saanga konngol ɗiɗi puɗɗo présentation waɗa ɗo heko laamu ɗum arsago ɓen gari ko gari dokke konngol mumen khalifa o jaaboɓe hatmu o jange du'a waɗe alansara ɗe koni woni heɓɓore nde kaaɗo neɗɗo wonno nder saare nomo andu fuɗɗama bisimilla makko wonɓe he caali heɓe noɓe daar seeremɓe aroɓe ɓe kala garɗo ɓe ɓattina ɗum ga yeeso ɓe daara mawɓe ɓe wona jooɗaade to naangero sukaaɓe ɓe no ɓe ballu mawɓe ɓe kala gasooɗo immanaade goɗɗo no immano gimmanteeɗo o ko ɗum seernaaɓe ɓe jamiri ɓe jaafooɓe jarlo ceerno ahmadou balde to lenngel uɗirana en kaamil o للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون ولا تجعلوا لله لا عندنا وأنتم تعلمون وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فاتوا بسورة من شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين وإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا وما يضل به وما يضل به إلا الفاسقين إن الفاسقين الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما امر الله به ان يوصل ويفسدون في الارض اولئك هم الفاسقون. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم وصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. musidɓe julɓe onon koye on mbiɗama bisimilla moon ahlan wa sahlan
enen mbiya ko ceerno ahmad saidi wino ko ahlan wa sahlan biddiyufi wa marhaba lada kulla baytin bal qulubi zawi naqa min bisimimama on e galleji amen to ɓerɗe amen to kala ɗo bisimto e neɗɗo ha rewto ha hiɓino bisimilla mon ɗon ceerno heen almuudo heen debbo heen gorko heen cukayel heen mawɗo heen laamɗo heen laamaɗo heen alhamdulillahi rabbil alamina tentangal ari fof wawata lette fof wawata jiyeede fof wawata salmodireede ɗumɓe noon goto ɓe okkide inde mum nde ande ɗin tina ande ɗin yiɗa ɗiɗi poyi en calmini o seeranɓe saare ndeɓe kala ko wonɗo e ceerno e almuudo salminama debbo e saare cukayel e mawɗo fof salminama en calmini to enen saare fof en calmodiri en juurodiri enen saare nde en calmodiri en juurodiri en dustinima hoɓɓe men ɓe ɗum siɓe ɓenni hen en calmini ceerno men ceerno khalifa o ceerno alhaji bocar kande mo woni ɗo e jinnaɗo amen ceerno abdoul bande bisimilla maɓɓe ɓen ɗo siɗum ɓenni sérifaɓe nan ɗo kala sérif ɗo wawi wonde e mbimo bisimilla siɗum ɓenni enen mbiya ceerno mouhamadou fall joɗaniɓe dinga bisimilla makko ɗo to mbiɗum bisimilla ɗo en bisinima di kako yide fall kala ko yidi somo dinga siɗum ɓenni en bisimima ceerno men ceerno ahmadou diallo e miira e makko e mawnira e makko e kala ko timmiɗi islam ceerno siɗum ɓenni enen bisimo ceerno ahmadou tidiane bade o saari dulo hande mboɗi finta makko e galle makko e ɓiɓɓe makko fof bisimilla makko siɗum ɓenni enen bisino ceerno alpha saleh bande siɗum ɓenni enen bisino ceerno mouhamadoul amin bande dakar ɓiɗɗo ceerno khalifa men ceerno alsine bande ceerno alsine bande fof no arde ɗo ko almudo ceerno alpha mo itte ɗo makko ɗo ɗum arlom tomo ɗo siɗum ɓenni enen bisino ceerno men ceerno alhasan bande gandiraɗo bammo ɓuyre ceerno mamadou kosat to dakar ko gando mawɗo ceerno janguinoɗo bisimilla makko gon ɗo siɗum ɓenni enen bisino ceerno men ceerno mouhamadou tahir seydi dakar siɗum ɓenni enen mbisano ceerno umar mbaalo dakar micro musa siɗum ɓenni enen mbisano ceerno mouta tan toon fara siɗum ɓenni enen mbisano ceerno basirou diawo saare jarda siɗum ɓenni enen mbisano ceerno basirou bande saare toɗo siɗum ɓenni enen mbisano ceerno men ɓiɗɗo ceerno ahamadou bande lengueyel makko mon ɗo ari e dental manggal bisimilla maɓɓe siɗum ɓenni enen mbisano ceerno aliou diamanka saare ahmadou siɗum ɓenni enen mbisano ceerno yahaya bande ceerno yahaya diawo benninaɓe en ɓenni enen mbisino ɓiɗɗo ceerno ibrahima fall ibrahima andré abdoulaye sene kala ko yimɓe dar salam bisimilla maɓɓe ɗo e dow ceerno abdoulaye sene siɗen ɓenni enen mbisino ceerno ibrahima diawo ɓiɗɗo ceerno sali diawo kolda bisimilla makko mon ɗo siɗen ɓenni enen mbisino ceerno yahaya bande fas diare mon ɗo siɗen ɓenni enen mbisino ceerno ali bande guirero samba ɓuuraɗo andirede camel ngo bisimilla makko kala ko ɗimmi guirero samba bisimilla mum ɗo siɗen ɓenni diawo cam diawo siɗum ɓenni enen mbisino ceerno abdoulaye kande saare hubbi bisimilla makko ɗo siɗum ɓenni enen mbisino abdoulou kande kolda woɗa kaliel jooɗi to kolda en ɓenni enen mbisino ceerno djiby bande woɗa jammanura jooɗi kunkande jooɗani en toon kala ko yoyri kunkande bisimilla mum siɗum ɓenni enen mbisino ceerno ɓe jinnaɓe men mamadou bande kiɗɗo leñol siɗum ɓenni enen mbisino ceerno men ahamadou kande ɓuuraɗo andirede ahamadou sugoru kande ɓuura andirede mbiɗen enɗo ko ahamadou kande mbo wiide mo bisimilla makko mon ɗo siɗum ɓenni enen mbisino mamadou bande lenguel maɓɓe e galle maɓɓe e saare maɓɓe e galle ceerno maɓɓe amadou mbaalo kande mbiyata ceerno makko kande siɗum ɓenni enen mbisino ceerno saliou bande saare sampenda siɗum ɓenni enen mbisino ceerno ibrahima daɗi marou siɗum ɓenni enen mbisino ibrahima diawo sinta bouré bisimilla makko ɗo makko ɗon di kala ɗummi saare ɓuure ɓe mboowi arde ɗo ɓe garda e dental e keewaɗe tinnade bisimilla maɓɓe ɗo ɓe jiyaama tinnade maɓɓe darde maɓɓe siɗum ɓenni enen mbisino ibrahima diawo taliyen ɓe jooɗi kolda siɗum ɓenni enen mbisino ceerno lamin bande to sintan dullel makko e kotoji makko fof bisimilla maɓɓe siɗum ɓenni enen mbisino ceerno habibou bande to misra mamadou kala ko imi misra mamadou yowiti toon kumbiɗa en mankani sori en mankani muñuri koye en jiiɓe ha santan koye ceernoyel en ɗum faran fof enen keewi ɗo bisimilla moɗon ɗo e saare moussa naɓe ceerno tidiani gonɗo ardi e ceerno abdoullahi gonɗo ardi e ceerno saare moussa mbete mboɗo yimɓe keesen ɓe ɓenni enen bisino ceerno abdoul bande abdoulahi souka bande bisimilla makko ɗo ɓe ɓenni enen bisino abdoul karim bande siɗe ɓenni enen bisino ɓiɓɓe ceerno men kaw meɗen ibrahima seydi ceerno moussa ɓuura andire ceerno sakho mon ardi e ñirama makko e ceerno oumar seydi
ene mbiya bisimilla ɗum taw winda ɗo woodi noon ɓe min bindani wona yejjidde ɓe maɓɓe gitora tan ɓay ɓerɗe jiiɗiɓe ɗum noon ko min bonna présidente ɗe fof noon ɓenni kadi Saare Moussa Ndour ɓen ɗo gari e tinnare ɓe gadi e keewal manggal alhamdulillahi alamina ɓenni ceerno Mouhamadou Fall Santankoy monɗo ari e dental Santankoy ɓeɗo taw winda ɗo bisimilla moon fof no wawa ha lebde ɓe gorɓe anda kam min jii ɗum min tini te min bisimma bisimilla men ɗo ha wattu o ɗi faaɗi ko fota leɗɗele ko ɗi heewi ko fota naftorede ko ɗi heewi ziyada ɓeydodiren hada hu assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh enen mbiyamo alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin enen mbiyamo alhamdulillahi alladi sadaqana wa'dahu en jetti Allah mo ganduɗa kañum foɗanno en kawrugol he nde ñalande kadi mo timminani en fodore nde en calmini ko reddi ɗo go fof e ɗemgal sernaɓe ɓe boye ɓe mbi ɓe calmini on ɓe juurima on ɓe bismima on e nokku o e saare nde ceeɗi keɓɗo ɗo woni Allah be jarama so heɓoyani ɗon koro ɓerɗe ro jippineɗa toon a heƴat toon nde waɗi fof Allah ɗi heƴi toon anne a horsago toon heƴƴe Allah wi ɗon ha kadi heɗira alhamdulillahi rabbil alamin moye dendalngal ko ari ko ino heewi ino waɗe programme no fotte haaldede inchallahu rabbi ɗo e ɗum ɓe jamiri no yimɓe ɓe jubbu seeɗa e sababu dental ngal o sababu dental ngal ko anniyanade wadde ziyara juurade kala moƴƴo e duwanade kala ɓuurɗo e kala mayɗo e kala juulɗo hay mo wona juulɗo ino duwane ɗon mi Allah waɗanta ɗum jam mi Allah suurara ɗum kono hunde yo won ginne seeɗo ɗum innira ko ceerno alhaji alpha ousmane kande ceerno alhaji alpha ousmane kande komo jinnaɗo woɓɓe kono komo ceernajo woɓɓe komo musidɗo woɓɓe komo giɗo woɓɓe ko ɓurdiɗo woɓɓe ko liggodirɗo e woɓɓe alhamdulillahi rabbil alamin fa usmanu asa kafana malaza faminhu lizaza kusan saqani la yani binafsi en bawra en junnade wona enen goni haaloɓe ɓe kalan nin ɗo ko enen gudra yewrere sikke ala ceerno alhaji alpha ousmane kande mo yi aduna ko hitade wulure ɓe temeɗɗe jeerani jeenayi e nogase jeerari ɗum wiire 1928 to saare ɗiɗo wiye aafiya heɓe buntusum ko nden saare mo ari aduna ko nden saare mo ari e aduna buntusum jinnaɓe makko bari ni wonde ko ɗon ɓe giwri ɓe gari to madina seydi alhaji ali woni neɗɗo noon to iwriro ko toon innirte ko toon innirte wayde ko toon ɓe giwri
ɓe mbiya buntusunnaɓe kono ɓe jibinaka buntusun ɓe jibinako no wiyere aafiya ɗum ko e haala makko e bindol makko makko kanko haalta makko windara ɗum taariha makko ko makko windani o hoore makko e ɗemgal makko e bindol e ɓiɓɓe makko almumɓe makko yimɓe liggodiɓe makko mo woni toon haa mo heɓi duuɓi jowi ɓe gari madina seydi alaji haali ɗum hawri ko 1933 taw alaji aali ɗi wuuri baa makko ɓaŋimo okkimo seydi alaji aali taariho o ino juuri wontomo naɓano jande wiyamo wawraɗon wonde sabu mon famdi almu on si joyinde saare nde jamma nuuran on ittimo ɗon ɓayde oɗa maayi duɗal ngal woodi no woniri naftimo tomo naɓano premier to nde wonno on ceerno tomo naɓanoro hafisu qur'ana bab makko gila on jamanu ino yiɗannomo mo reena qur'ana so a yiɗi neɗɗo ma reena tan ɓiɗɗo ma reena naɓatamo koto rende ko ɓen ndennaramo ganndo o wi faagido sey la yuɗihi mo ala hunde oggirta ɗum o waɗa ko denɗo bamma ko yondinaki wi ko mamo nafteron mo yehiron mo wonoy toon duuɓi jeego on ceerno taw ko nayeli mo yawi guine bisaw allah jeewi ɗum toon on ko toon huɓɓa duɗal ngal kadi woodi no woniri wonno gandirɗa honno gandirɗa duɗe kewɗe so ceerno o ala ɗon waɗat taw caɗele so ɓooyi noon darsoyro woni duɗal ngal taw ma taw ngal wullamay ɗo ngal hattomo seeɗa mo arsi o tawi bammakko en jiwi madina seydi alaji aali jahigi reeru mandu ɗon kadi ko saare alaji aali sabu ko nene goroɓe alaji aali woni toon woni anamɓe ɓe ɓe gonɗon jargaɓe ha hande ko batte alaji aali ɗe bammakko abbi mo tawi ɗon bammakko taw mo gaynani jande hakke ko bammakko yiɗimo janga yonninaki e makko andi kam joni ɗaminaki mo reena kono kam ko mamo janga ittimo okkimo ceerno alpha Muhammad Tumba on bammakko hokkunomo alpha Ahmad Tumba ittimo okkimo almuɗo mum mo hooli ino wiye ceerno alhaji mahmoud seydi woni ko on jogimo mo jangi e juuɗe on duuɓi jeenayi bammakko wallimo noon mo wiyannoɓe ɗin duuɓi jeenayi hirande fof bammakko ɓaganno nagge o koye ceerno makko wiyamo mi faala mbaɗanakam oɗo neɗɗo du'anonakam o alhaji mamoud koɓe jabananoɗo du'awu ko neɗɗo moƴƴo waɗi Allah gawniɗo joginoɗo gueɗal hinelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam aya tan ganda ɓe makko ɓe fof kala gorgo momo woodi woyner ɗum ko nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam mo nakka ɗon inde e inde nelaɗo he mo jangi he on ha timmi duuɓi jeenayi
toon mo gayni jande toon mo tafsiri toon mo nangi lawol tijani on waɗimo khalifa lawol tijani waɗimo muqaddame lawol Cheikh Tijani woni ko on woni ceerno makko wona on mo yowiri ɓe liggodi ko heewi mbam makko ari ɗo sinkineɗo saare kono wi sinkata saare e ɓaawo almuudo on kala almuudo naalu ɓoyreeɗo ɓayde bamma ko wi janngani wona janngani de kono janngani wawta wonde alma maɗa bamma ko ɗi jangi koyi kono bamma ko sabu neɗɗo ɗaɓɓata ko annda sa yi bamma kono abbori ɓe sernaɓe ɗe batte ha hoccoy ko hocci ko wonko bamma ko andi hen on wonko faami hen wonko faami hen ko geɗal makko mo wi ñande wotere seydna Jibril ari e makko naɓi mo haa to hakkunde maayo ɗum wona goɗɗo haalta ala ko makko woni e haalde o kaldoɗo ɗo ɗemgal ta inanira ɗum noppi o leɓiroɗo ɗum ɗo ɗemgal taw inanira ɗum noppi o wi on naɗimo haa toon ɓangi kuɗol ajaalo loowi e maayo he kuɗol ngol waɗa wuu ŋaɓɓinimo yarnimo wattirigim ŋaɓɓinimo yarnimo wattitigim ŋaɓɓinimo yarnimo okkimo kuɗol ngol arat miyahu rusdiwal barokati fi jammanuta wasairil buldani وسلم داي والآل والأصحاب والدنجان فأراد مياه الرز والبركات في جمنوت وسائر البلدان صلي على طه وسلم والآل والأصحاب والتجاني أكرم به جبرا لطيفا مرحنا وريان تقيا طيب الأردان صلي على طه وسلم والآل والأصحاب والتجان كان عثمان ألفا عابد متواضع en o woɗɗima en gokkanni woɓɓe kaala boy en kannat ɗo boy ko ni mo wi on yarnimo ha pari itti kuɗol ngol tottimo wi'imo yaa windoy ko jiɗɗa fof kala ko binduɗa Allah jaɓat ɗum kala ko ɗuyɗa Allah jaɓat ɗum kala ko jiiɗa a famat ɗum ceerno Alpha mboy wona kebbinnoɗo fannuji mboy kono hebbinɗe fannuji ɓe jirgoronomo e leteraji to leteraji binda leter waɗa hen karfeje luga ŋerde ƴaggude ɓe ganduɗa samak maɓɓe no ɗenni lugaji ŋerɗi ɓe binda ɗum ɓe bindamo leter mo janga ha para mo jabto neɗɗo o ɓe jiiɗi leteraji mo jabto on wi'animomi jirgima kono haala on ka ko ɗum holliri mo nannoɗa mo maqama haali ana windamo leter ano haala karfeje suaraw sani karfeje mutimman andi ko baɗirɗano ha mbo wasa famde yadani e komo haali ko hande anda an ananani arabiya sabu komo haalno ko ko jaabiɗa ko yadani
woni ɓe baddanno e woni ɓe baddanno e makko hewɓe hinɗo ɓen gandi ɓe binda letteraji faade e makko faade e makko yidde haalde haaju mum ni wona haaju taw wona haaju Seydina Aliou wiyata ko kalimatu haqqin urida bihal baɗino haala ka ko goonga kono wona goonga faanda wona neɗɗo o no haali haaju e nder leetere kono wona on haaju mo sohli on komo haalor o mo sohli ko andude he o wawat est ce que o wawat jangude komo waɗi ɗo ko ɗum mo sikkara on noon ɗi andi ko Allah wi qul innamal ilmu indallahi gandal ko Allah woni ko Allah wiire alim Allah woodi gandal wona deftere gandal winda e deftere kono gandal wona ɗo deftere woni gandal kono Allah woni kala ko Allah andini kala mo Allah andini andata somo jangi mo andat somo jangan kala mo andat gandal ko Allah jogi ɗum woni makko komo Allah nelanno on e annabaɓe o ko on kadi Allah neli e makko Jibril ha jonɗiya ha jon mo nele e yimɓe Allah ɓe woni kanko mo addara wahayu huuɓi ko nelaɗo Allah yano sallallahu alayhi wa sallam ko ha joni Jibrilu ino nele ɓayde mo mayani tawede mo acci nelede han mamo mayi han hokomo watta ɗo mo ñamtamo yarta kumpitagol daɗɗo bindi mbo wiɓe jooɗodi on wi famille pop ene foti windude tariha mum haala mbo no o lelorini so wona ɗum goɗɗo janano winda tariha mon tawno lelorani bindongol saako on kewhoytako ngol on ñawdatagol moy wadde ceerno Cheikh Oumar wata haɗɗo haala ɗo binda ɗum ɗo tabintina ɗum e defte waalo e suudu he mbo wi ko ɗum tan mbo yinno wiide moy ceerno Abdoullahi Sène ko on jogii konngol assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ceerno Amadou Saïdou kaldumi ka haala الموتار من فضله فضله وصليت على فضل وسلمت مثلها على آمة الموتار من فضله فضله تباغر رمالك رب الناس يا من له لولو ويا من له الظالم والسهل وصليت على فضل وسلمت مثلها على آمة الموتار من فضله فضله فيا خالق الأكوان عالم فكرها وعالم نجواها وما أظهر القول وسلمت مثلها على آمة الموتى ويا عالم الأعداء قبل حدوثها ويا من إليه القاء وله الوصل وسلمت مثلها على آمة الموتى ومن نور ملك السماوات قد بدا وما تاتها أمد وما صدها هبل وسلمت مثلها على آمة المختار من فضله تنازوي أسمائه وصفاته وفي ذاته من أن يكون له المثل وصليت على وسلمت مثلها على آمة المختار من فضله على النبي الأحمد وصلي على محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وديائها وعلى آله وأصحابه غر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة قوة ومدد تفزي الروح والجسد
بقل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد مصيبة كذا أنفا عثمان كندé enen to Allah subhanahu wa ta'ala ya Allah yurmo ya fomo ya Allah nanu ali janna kala ko acci e besndu yo Allah surdena Ceerno Cheikh Oumar Kandé a wettini dental no feewi no feewi no feewi no feewi ko ni tigi fota waɗede enen eno tawa ko woni ella men e ndi leydi en kalta moƴƴuɓe men ɓe ho ɗum ɓe liggi e leydi he so ɗum haala waɗi ñande fof ñande ɓiɓɓe men ɓeeɗi naɓe ɓeeɗo hannde ko Baye Falɓe ɓeeɗa ko rom ɓeeɗa ko ga ɓeeɗa ko rom sabu moƴƴuɓe men ɓe en kalani haala maɓɓe te ɗum ko ella molana wallahi kala moƴƴo mo nanɗa dula goɗɗo e o aduna Allah okkino on ni fuladu walla ɓurɗo on kono ɓay enen en kalta moƴƴuɓe men ɓe ko ɓe waɗi ko hay goto anda wurduɓe on ɓe si ɓe gasi tan affaire o moƴƴi ɗum noon Ceerno Cheikh Kandé a weltanama no feewi en calmini khalifa o Ceerno Bocar Kandé no mbaduɗon ni kala jiɗo Allah e nelaɗo Allah ino weltani on sabu min de kabir fuɗɗumi ɗo arde ko yeeso woro jiimi e mon ko jiɗodirgol jiimi e mon awa araboɓe mbi rewɓe jeɗɗo wona hay suka ɗaɓɓuɓe a ɗaɓɓiɓe tan anim sa premiére ko debbo bireɗo annana o woni annana ko debbo mo ganduɗa ñande fof wonko musana ɗum ñande fof ɗi wayda i nawna han ɗi wayda nawna ka han ɗi wayda o ala ko mbaɗa o ɓay wona ordonnance falle debbo goɗɗo o ko haddaga woni haddaga ko debbo mo ganduɗa kala ko yii faala kala noon komo faala ko ma mo heɓa ɗum si awkani gonma makko mo nani o noon mo ɗaɓɓirta ɗum o debbo araboɓe mbi o warano ɗaɓɓe debbo goɗɗo o ko waynor mam yahiro amen kala kew baɗɗoro maɓɓe ko mamo yettoyoron o debbo araboɓe mbi o warano mo ɗaɓɓe mina ara koye moɗo noon worɓe onon jala ɗo no belti araboɓe mbi worɓe jowo wara hay goro okkuɓe worɓe jeego wara hay goro okkuɓe debbo okkuɗoɓe debbo yo ndum sa premiére ko gorko kewɗo haala gorko kewɗo haala kala ɗo jiiɗa ɗum humtata haaju mewi on noon gorko humtoɗo haaju seeɗa letta yerga kono gorko kala ngo jiiɗa ɗo o yooɗi leɓa yergata woppugo ɗon gorko goɗɗo o ko gorko akkalu gorko kewɗo ñaamgo dole goro o tan waran se ñande o ñande ko mam ɗiɗi walla tari gorsi mo oñiɗon en ko ɗiɗi walla tari araboɓe mbi wara noon ko kewa gorko debbo gorko goɗɗo o ko nawmamu gorko kewɗo ɓoyɗi lamdiɗamo yo wiide gonɗani o awtima debba ɓiɗɗo ma watto e rasude am ci yitte am ci yéene lépp loo xam ne dañ koy liggéey waxuma ne sax daf ciy sànni kàddu mais moom ci boppam daf ciy bokk ndax bi ma fiy ñëw fii jafe-jafe yi daan am bu nawet daan jub si wala ci biir nawet bi ñuy liggéey saawo yi moom ci boppam dafa ànd ak man ñu dem ci dëkk yi pour defar ko te loolu bañ ci génnee ba fii ma toog nii waxuma ne amatul wante wàññeeku na daanaka ba jeex ndax nawet bii ñu génn amuñu fi benn jafe-jafe te loolu nag la kilifa mënal njabootam ndax dañ leen di xàllil yoon dañ leen di wattul ba lépp loo xam ne mën naa indi njàqare wala luy yàq bu ko defee loolu yow sa bopp yow yaa ko leen koy dindil kon ñi ngi koy gërëm di ko sant te di ko ñaanal mu yàgg suñu kanam di ñu gunge di ñu tete ndax
def nañ ko wéeruwaay te bi ñu wéeroo ci moom gën nañoo am kàttan ci ay xalaatam ci xam-xamam ak tamit ci yitteem kon vraiment ñi ngi rafetlu li nga xam ne gunge nañu ko ci suñu mission gis nañ ne gàmmu bi tamit bu ñu ko xoolee xam ne wax dëgg yàlla barke dugg na ci ndax at bu jot mu gën a màgg bu ñu xoolee organisation ren bi moo gën a baax bu daaw kon gàmmu gi dafa am tànku kanam yàlla na continuer lépp luñ ciy jaamu yàlla nañ ko yàlla nangul lépp luñ ciy def yàlla na barkeel te li yàlla wax bu ngeen ma santee ma dolli leen kon nag balaa ñu ko ñaan leneen dañuy àndandoo ñun ñëpp sant ko wax dëgg yàlla di wax alhamdulillah di ñaan yàlla di ko fekkee ay at yu bare bari di am nag xol bu diis di leen tàggu ndax mission bi fii la ko yàlla yemale dina am keneen ku fi ñëw ndax ñun liggéey bi noonu la tëddee da ngay ñëw ba benn am nga dem kon li nga xam ne maa ngi yéen ñoo ko tàmbali dina am keneen ku ñëw yeggale ko yàlla na ngeen jot lépp li ngeen ci séentu lu sut seen njort te xam naa ne fi may jëm tamit fu ngeen toll di ngeen ma sànni ñaan pour bu ko defee mission bi mën a woyof mën a am ndam ndax jàpp gàttanu ngeen ma boole ngeen ma seen biir ànd ngeen ak man ba fii tey nga xam ne fii laa war a taxaw keneen nag ñëw jël continuer ak yéen yoon bi du yoon jeex waaxu sil du jeex waaye lépp rek defar lay doon kii ñëw day bëgg a defar yéen ngeen bëgg a defar kon yaakaar naa ne di ngeen mën a ànd yàlla ci yàlla def barke ngeen far wax ci Serigne Bakar Kande ci moom lay waxee ci ndigalam la koy waxee nee na ñu nuyu monsieur le maire koo xam ne mu ngi fii ak mboolem maire yi nekk fii El Hadj Cheikhou Seydi ñu ngi lay nuyu bu baax di la sant fu ñu la nuyee noonu jël nañu cant bi teg ci loxo nga teg ci mboolem maire ñoo xam ne ñu teew fii nga nuyal ñi nga xam ne maire yoo xam ne ñu nekk fii mu jox la nga nuyu maire yi foofu tamit sëriñ bi jël jox la nga nuyal ñu suñu préfet et maire yëpp yaa leen dalal yaa dalal tamit préfet monsieur le préfet et monsieur le préfet ñu ngi lay seede nee na li nga waxoon ci monsieur le maire El Hadj Cheikhou Seydi ci ziyaara bi yoo xam ne bi nekk ci jamono bi lépp loo xam ne lu yokkuwul wàññiwul dara manquéwul mu ngi yokku rek dara manquéwul mu ngi yokku rek li nga wax ne sa xel bi mu ngi yëpp mu ngi fii ci jamono ñoom seet nañ ko bu baax bépp ndimbal boo xam ne gis nañ ko fii nee na loolu ci sa mbaaxaay la nekk ci sa bëgg-bëgg tamit ci commune bi ci sa bëgg-bëgg tamit dëkk bi ci sa bëgg-bëgg xalifa général yoo xam ne yi nekk fii ñu ngi kontaan ci yow lool nga xam ne da nga wax ne da nga yónnee fii hydraulique oto baa ngi fii taxaw mu ngi taxaw fii ak ndox bi fees dell am nañu ay teen waaye yoo xam ne teen yi téye ren rootuñu ko benn baa ngi fii taxaw même bu fekkente ne xale la day egg rek ubbi robinet bi am ndox loolu moom noppal nga liggéey bi yëpp da nga waxoon ne Senelec day ñëw depuis dem ba ñu ngi fii oto baa ngi taxaw fii
baalaan bom to tuuri to teddewuñu fanaanu ci néeg bi fii lañ fanaan sabu hannde ko jaami suba ko minen ko hojjaani mu ne bu mu demee julli suba ñoom ñoo àndoon moddiri ɓe ɗanaaki hannde yaade mu ne dafa mel nii ñoom nelawuñu de yo wonno installation hanki defoon nañu installation démb ɓe kooraaki bi ñu ko defee ba léegi noppalewuñu ñu fii min nganndimo haalniɓe ko laaɓi ah xam nañu ne soi-disant ko wax nga leen te tin nañu def na liggéey bi tamit ɗum wino pitta mbaarooɓe ñi nga waxoon tamit day bale mbaar bii pitta saarneeɓe ñu bale dëkk bii gila hanki depuis démb ɓen pitta ñu ngi bale dëkk bii haa e on subaka ba léegi ba ci fajar ji haa hannde ɓen ɗo keddi ba léegi ñu ngi fii ɓe mbi ko haa janngo kala alhamdulillah ñu ne ba suba insha allahu taala dëkk bi set na de ɓe mbi ko ɗum kalɗon sous-préfet ah lii la ñu waxoon nag sous-préfet te fawa men hay huunde ah ndigal ñu leen dara waaye alhamdulilah li ñu leen santoon def nañ ko yëpp ɓe kollaa men meddere kara wonewuñu loo xam ne da ngeen a nakari deret ɓe kollaa men meddere jikku wonewo jikku bu baax te wonewoon jikku bu baaxul ɗum noon ko yamiroo makko sous-préfet loolu ci sa ndigal la nekk yow monsieur le sous-préfet min mbawramo yobde dañu la waroon sa fay min mbira ko noon Allah ɓeydamo place ma yal na la yàlla yokku la yokku sa place bii ɗum min mbawramo yobde lii rek la ñu la war a fay lii la ñu la mën a fay ñaanal la sabu so neɗɗo ñawɗima ko hattanta jam ah boo lebee lépp boo xam ne mënoo koo fay o tottanmo Allah mbiya Allah yoɓanamo da nga koy delloo ci yàlla rek nga ne yàlla fayal ma ci Allah tan wawramo yobde jooni yàlla rek moo la mën a fay ɗum noon nee na mi jijita hay noon monsieur le maire men ode duñu fàtte tamit suñu monsieur le maire Sékou Seydi sabu ko moƴƴere monsieur le maire moom baaxee monsieur le maire mo toroyi sous-préfet mu ne moom moo ñaan monsieur le préfet hande golle bawɗa ni ba o ñu mën a def liggéey bu baax bu ñu sumb fii def dugub fii ci dëkk bi Allah waɗi noon kadi yàlla def na saare nde dëkk bi tawi ɗe ak mboolem dëkk yi nekk ci wetam fof ñëpp nangi takkoo ligge ɗe liggéey bi nangugol moƴƴol ñu takkoo def liggéey bi def liggéey bu mucc ayib hay docteur Faye même docteur Faye mo wino ara pour laara nayi ɗi o bi ñuy waxoon pour mu ñëw seet nag yi gila hanki mbimo arno ɗo depuis démb ci suba lañ fi ñëw mo ari mo laari mu ñëw seet nag yi moye mo arta kadi mu ne dina ñëwaat hande suba kala mo arti ba suba si tamit mu ñëwaat mo laari nayi ɗi mu xool nag yi mo ardi ɗo mais kii ku mu àndal ak moom koyɗi ɗi mo arno mu ne ñaari tànk la fi ñëwee koyngal premiére te beneen tànk bi mo docteur docteur la yamirore laamu ci ndigalu nguur gi ɗum mo arduno loolu la ñëwee ak moom ɗimmel ngel ñaareel bi mo ardi ñëwee ko teppere tànk almudagal a tànk taalibe la ñëwee ci biir dëkk bi manko kala mo yetti ɗo moom tamit mu egg ci biir dëkk bi mo hollami hay caɗele dëkk wonewul benn jafe-jafe hay caɗele mo hollani liggéey bi rek la fi def wonewul benn jafe-jafe hay 16 mo jaɓano okkede mu ne même chaise fa nangul jël seen pour bu toog moy ko leydi mo jooto mu ne day toog ci suuf makko mo almudo moom taalibe la ci biir dëkk bi ɗum noon ko yamirore makko waɗa ɗum loolu moom ci sa ndigal la yow monsieur le maire yow yaa ko liggéey makko e mo sous-préfet yow ak monsieur le préfet mbaɗa mbaɗa ɗum yéen a ko liggéey min beltanimaɓe ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax min jaariɓe ñu ngi lay sant bu baax min torima Allah ñu ngi ñaan yàlla yo nangam de yàlla na leen yàlla jàppale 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 Allah waɗi balloɗo yàlla mooy fay Allah walluɓe yàlla na leen yàlla dimbale balloɗo yàlla mooy fay yalla walluɓe yàlla na leen yàlla fay ma piiw ñoom ñëpp demo nelnogaɓe ñi nga yónni woon fii ala keddiɗo kenn desul ala hay goto heddiɗo benn nit desul kenn ñëpp ñëw nañ piiw arno ñëpp ñëw nañ awi kulle kewan ɗo boo gisee loo xam ne mala yi bariwuñu fii kewan ɗo bariwuñu fii ɓuuɓi gala Merci, c'est Hamidou Baldé, natif du village de Djambagota, qui accueille aujourd'hui la ziara annuelle de Thierno Alpha Ousmane Kandé, qui a sa 17e édition. Voilà, nous rendons grâce à Dieu de nous être réunis ici pour les besoins de la communion, de la prière, de la fraternité, pour la bonne marche des affaires de chacun et surtout de la paix intérieure des cœurs et des esprits. Alors, c'est une édition ou une rencontre annuelle qui, d'année en année, draine du monde. Alors, cela nécessite un certain nombre de mesures d'accompagnement de la part des plus hautes autorités. Donc, en termes d'eau potable, en termes d'électricité, en termes de praticabilité de la route qui mène à ce village-là. Donc, d'année en année, comme je l'ai signalé tout à l'heure, l'affluence augmente. Il y a des pays limitrophes, des pèlerins qui quittent la Guinée, la Gambie, la Mauritanie, etc. pour rallier le village de Djambagota. Donc cela nécessite
véritablement des efforts pour désenclaver le milieu, permettant à tout le monde de venir dans d'excellentes conditions, de séjourner dans d'excellentes conditions et repartir avec des prières exaucées. Donc l'autre handicap qui nécessite véritablement des mesures urgentes, c'est la connectivité. Donc vous êtes là depuis quelque temps, vous avez remarqué qu'il n'y a pas de réseau. Le réseau, vraiment, c'est très difficile de passer un appel ou bien de recevoir. الله رب الناس أكرم سيخنا وناله بفضائل الغصان صلي على دها وسلم دائما والآل والأصحاب والتجار الله رب الناس أكرم سيخنا وناله بفضائل الغصان صلي على دها وسلم دائما والآل والأصحاب والتجار الله رب الناس أكرم شيخنا وناله بفضائل الحسان صلي على دها وسلم دائما والآل والأصحاب والتجار الله رب الناس أكرم شيخنا وناله بفضائل الحسان صلي على دها وسلم دائما والآل والأصحاب والتجار ceerno mboy ko almumɓe ɓe ɓe giɗorsanin duwa o mboye mo meeɗi hawrude seeremɓe ɓe fayda ko seeremɓe aduna ɓe mbo hawruno mbo wiiɓe ɗo galle ceerno basiru muntaka ɗaha galle cheikh oumar mbo wiiɓe gidoranen duwaw almuɓe ɓe seeremɓe garnoɓe ɗon ɓe ceerno yo ɗi addi oto ɗi woppi galle ɗi woppi kilimji ɗi noon soɓe duwanima en tan fof moƴƴat ɗum haqqille am o woni mboy ko ɗum haqqille makko o woni hakke ko tinni on hakke ko tiɗɗiɗen mbiɗa andi ceerno e tinni mboy moon andi ceerno ɗi tinniɗe ceerno ɗi tinni sabu mi waɗa ɗo misal goro mo waɗa ɗo misal goro tan ɓiɗɗo makko inɗo Sérif Aliou mo jangini yimɓe ɓuri temeɗɗe jeego neɗɗo ɓe dema ha aduna o fof haali demal ngal mo jangini ha aduna o fof andi mo jangini inde gawri remanoni ndi huuɓi walla huuɓani ndi huuɓi o janginanoɓe ɓe o ɓen ko han ɓuuri wuurde koye ceerno e tinni koye sabu ko han ɓe ɓuuri wuurde awa kala ko liggiɗen ɗo ino moƴƴi en keɓat barke men kono si Allah jaɓi ko wiire jande ko wiire janggoma moƴƴa so Allah jaɓi haajuji meɗen ɗi enen fof ɗi moƴƴat si Allah jaɓi mo ñaaguima wonɓe ɗo ɓe almuɓe ɓe no duwane noɓe duwane mbaɗeɗen barke taw ko almudoma waɗa barke a weltoro o hertara yaadero ceerno mouhamadou samasa ceerno cheikh hertara yaaderon sabu woda komo naɓori koye sabu woɗat komo naɓori ha ceerno goɗɗo wooɗe taw ko kan janginno o awa ko du'anagol ceerno o watta ɗum seeremɓe du'anoɗe almuɓɓe mum ɓe ceerno kala du'aniɗo almuɓɓe mum ɓiɓɓe mum ɓe fof ɓe batte barke inde mbiya ko ɓiɓɓe maran aduwantago almuɓe rattatde no potanmi yaade koyno mo fotta yaade ni
taw ko otoji ɓiɓɓe am tan jogino taw ko otoji ɓiɓɓe makko tan mbo jogino ɓe ngoɗino yaadu ɓe ngoɗino yaadu makko ndu ɓe ɓantanno ɓe ɓantanno ɗi awadu en almuɓe awa du'anoɗen almuɓe ɓe almuɗo noon na jannguɗo e boy ma almuɗo noon wona jannguɗo e ma tan ho on janngu e secte diani ho en janngu e seydi cheikh ahmada tijani ille ɗo wiyama mbaɗenen secte diani boy hinde so wiyama mbaɗanen cheikh tijani en coften coften belto en beltoɗen ceerno men boy ko ceerno men namo jannguɗa e mun namo jannguɗa e mun tan woni ceerno woni ceerno ma woni mo ganduɗa ko woni mo darsina ganduɗa ko darsinat on na almuɗo on wona almuɗo ron on ko darsida on ko darsiɗa darsina darsina ɗum woni jangina ɗum ko ɗum woni janggina on ko jangina on ko janggina tan sambo ɗal ɗo tan jinnomi moy ko ɗo tan mo yinno yettinde yimɓeɓe tinno yimɓeɓe tinno du'ano almuɓe mumen ɓe tinno ɗen du'anoɗen almuɓe ɓe tinno ɗen du'anoɗen liggoroɓe e ziyaruji e gaddoɓe fof no du'ane yiɓɓe no en du'ano ɗum enen kawruɓe zamanu ɓe du'odiranen kala almuɗo no Allah ittu ɓittere hen amin no Allah ittu ɓittere amin no Allah ittu ɓittere amin boy ko alndu ko tagi law francis i jangge ko faransiranɓe ɓurno ɓe pelliri jannguɗo qur'ana jannguɗo qur'ana weyɗara jogora ko wutte nosara jogora ko étage on tan wi'a ko faransi ɓuri ɓe nanni toon ɓe ɓarina i maɓɓe ɓe baɗina i maɓɓe ɓe goni toon ɓe pelliri ko ɓen ɓuri Allah wiɓe jen ha seeɗa boy jungo bindirowo ñaamo ngo ɓuri barke jungo bindirowo nano ngo ɓe mbi ko jawdi